ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to belendendi to ganki to tulde baali to wuro djibi alpha to seyyena wuro mawlo seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdiuma to sinthiane gourdiuma to dara salam to sinthiane samba thillo to gurel sangi to tulde ko on takkusan juula ha to galle ceerno amadou tidiane alpha mama siley ba to moderne ha to galle makko sama sa to kilinkara ko on takkusan juula ha to galle ceerno amadou nene to kay hayde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie mohamed cheikh el ghazwani hoorejo gendi ndi o joddima e délégation timmuɗo tawi ko fedde jeeyaɓe e fedde union européenne to leydi sénégal amadou ba ko mbiri landa benna bokko yakara ko adi kay ñalawma hanki o ko wattuji seeɗa ko adi ko ruma jarribo one fuɗɗo o wawi joddade e juuriyade khalifa général des mourides hono sérigne muntaga mbakke o ñaguima ɗum duwaw to leydi sénégal ha joni kala ñande nayya lewru avril e leydi ndi ne heewi yuɓɓinde ko biyata défilé militaire gam mawninde manditare leydi ndi hitande hikka nde noon saabu caɗele dawrugol jogade ɓe kolliri tigui ɗum ɗon haytinama hikka hitande hikka nde to leydi mali ñaaw nayo taw ko wañoɓe waño fina tawa woni dozo en ñawama taƴanama monemaɓe kala duuɓi ɗiɗi e kaso ɓe ñawira noon ko tawrede petelaji tawi wondani e yamirore kedde afrique ma en jabbo musidɗo men alassana oumar mbocco habaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Ukraine to leydi Palestine to Gaza jen ha to leydi Liban e bisimilla mon e kerki hotodirte joni joni piren pacciren an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde endam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore jinnooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a yittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mam Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Djeba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma.
aadi bil aadi salade aadi ɓuri fittude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko fittata aadi mo aaduniri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ceerno Amadou Tidiane Diallo ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safarafiji kewɗi jiida cirollo ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓaɗo bindi jaadindo ɓalawal e danawal kala omo safra ɓen wonduɓe kista wonduɓe fibrom rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe keeceji musoje koyɗe musoje keeceji guloje on jaaɗo ha paralysie walla ha wofɗi to banggue koyɗe so tawi a jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra ɓen yanoɓe barogalla ɓe seeɗiniji bahlide koyemumen ha haɓɓa ceerno Amadou Tidiane Diallo so tawi oɗon maldana dendagal rafi gonduɗa foof balɗe tati tawata ka wi wen a wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene yawren ɓena ustoraɓe gorago yawɓe yitade koyemumen e jippiɓe leece kala e on fannomo jogui leɗɗe e façon ngaji ɗiɗi hen façon goto ko leɗɗe muɗeteɗe walla jarateɗe a yiyat ɗum joni joni jiitoɗa hoorema hano hannirta ni leɗɗe goɗɗe ɗe ko urete so tawi a urima ɗum a gayni joni joni mbiya wen ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga mo serani e wittoji e kala saaha o holliri toon to leydi France kadi wol wittoji ɓe mbaɗi toon ɓe jiiti toon lekki dendagal rafima to yarata banggue gorago kala so tawi a jokkodire mabɓe joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko bawɗo listihar ko indema dokkatamo haala ko wone nder ɓerde ma ha cikka ko onon koddi ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene andina dendagal bandiraɓe e oɗo saaha joni omo tawe to Paris lamorgo walo fendo kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ene golla hano hannirta ni ne tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo ko ganduɗo leɗɗe nunɗuɗo labɗo reedu sanne sanne ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji base makko Nakchot hakkude robine 4 e robine 5 to legal 6e ene tawi ɗon miñi ko ne wiye Souleymani Diallo ceerno Amadou Tidiane Diallo gam yidde hoybitinde wonande dendagal tawateɓe lappol polol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andina yimɓe kadi base makko ne tawe toon ene tawe to Dagana Mauritanie ene tawe kadi to Rosso kala jiɗɗo kay hebde ɗen leɗɗe taw ko leɗɗe gorago e leɗɗe wanduɓe koyɗe musoje jokkodirta koye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe tawateɗo ɗo saaha joni to Dagana numéro téléphone makko kadi numéro makko WhatsApp ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ne wiye dendagal kiline makko saabu nduɗo lewru korka teddudu dendagal piriji kala e cogguji kala omo ustana jomumen hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko labɗo reedu malaɗo wune jaaɗindo ɓalawal danawal kala gando bindi gando leɗɗe mbadden dando faade makko ciggam nangue wulgue diaw are moɗon addemon ko jaam kisale ɓamtare ciggam nangue wulgue diaw e gardogola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi congélateur uji moƴƴi lampaji moƴƴi kono kadi aɓe jogui équipe timmuɗo keblaɗo to leydi Turquie on équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turquie ko équipe mo ganduɗa yaari koto fannu installation soye bâtiment maɗa soye woyduma soye forage maɗa kala hen ko jiɗɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation timmuɗo jaaduɗo e jamanu tawa haala caɗele ciggam nangue wulgue diaw ɓe jogui ko panneau solaire aji moƴƴi battiraji moƴƴi ponoje moƴƴe woyduma hayso tawi ko 100 métre aɓe mbawi yaltinandema ndiyam labɗam ceer kono kadi haɗani ɗon tan aɓe jogui lampaji moƴƴi ko nonne kadi congélateur uji
moƴƴi no feewi taw kadi ko congélateur uji solaire a sohlani courant sakani yobde facture. ciggam nangue wulgue jaw ko équipe keɓlaɗo to leydi Turki kono kadi kaɓirɗe mabɓe ɗe kala giwata ko toon to leydi Turki walla to Allemagne sa jokkodire mabɓe maɓe dokke hoolare timmude. ciggam nangue wulgue jaw aɓe gasa boyli force uji kala hen no jiɗirɗa sa jokkodire mabɓe ma heɓen kollaɓe. ciggam nangue wulgue jaw sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe mabɓe Haruna Dawouda Ndiaya mbatta ko 77 566 40 22 nden tongoɗe ene waɗi WhatsApp. so tawi noon a yiiɗi noddudemo kalda e makko woni koye nofuru ko tongoɗe makko leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75. musidɓe tedduɗe ciggam nangue wulgue jaw korkananara caɗele mon gasi de tawno ɓe jogui ko congélateur uji ɗi solaire dognata. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo sappo e goo lewru mbooy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi aleta nogas jeenayyi awa hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyyi. habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men e ɗemgal pulaar jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e gardugol Sar Abdoulaye Sarr fedde heblo sukaɓe Afrique gaddugol ceerno Habous Diallo e dendagal ummal islam kala e dow ɗemgal ceerno Amadou Tijane Mama Siley Ba Mamadou kay hayde ha to galle Samasa e min denta minen kala e min mbiya on lewru korka tijjanu ndu nde Allah rokkata en wawde natirde lewru ndu bisimillahi rahmani rahim mbawen jofnirde ndu kadi e alhamdoulillahi rabbil alamina nde Allah rokkata en wadde dendagal gueɗe jamirade e lewru korka haɗa en wadde kadi e dendagal kaɗoje tawteɗe nder lewru korka kala ceerno Amadou Tijane noon ene wiya noon kala yo Allah rokku en tawtorede oɗo saaha mo wuuro mo wiye kadi nde yimɓeɓe mbattata hakkillaji mumen no feewi e diine o ganda kadi ala ko yimɓe jogui ha ko ɓuuri diine o ɗum noon kadi kala mo anda ko fate kaɗoje korka e ko yiɗa e korka kala so tawi jokkodiri e makko to banggue tongoɗe ne goodi ma namde ɗe mbawa yettademo hano hannirta ni o jaabo jomumen kadi hano hannirta ni foof noon ko yidde wallodirde julɓeɓe ha mbawa timminde diine o hano hannirta ni habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoorejo gendi Mauritanie kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani noon o waɗi dendagal o waɗi ñande aljuma ɓennuɗo jeetati lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati rewɓe Mauritannaɓe no didorno o waɗi ɓe félicitation o duwanimamaɓe o ñaguinmamaɓe kadi kamɓe kala nde Allah rokkataɓe kadi tawede oɗo saaha mo wuuri o waɗi windande nde noon koye hello weeyo witego X to won hello noon ko gam yidde duwanade e rewɓe Mauritannaɓe kay e oɗo ñalawma taw ko ñalawma windere teddiniri rewɓe ko ni ɗo ɓataki o lelori e oɗo ñalawma taw ko ñalawma mawninteɗo teddiniraɗo rewɓe windere mboɗo huccitina félicitation mboɗo duwano dendagal rewɓe Mauritannaɓe no didorno mbaɗa teski noon mboɗo teski mboɗo kadi heftini darde moɗon nde dari ɗon ko fati kay ƴellitare e ko fati ɓamtare leydi ndi mboɗo heddi kadi ha joni gam yidde wallodirde e moɗon ha mbawa noon koye moɗon e ha kadi ha mbawa noon koye mon ha mbawen kadi ƴellidde ko fati gestion leydi ndi hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o bismima o joddima e délégation taw ko délégation fedde Union européenne timmune ñande alkamisa ɓennuɗo to palais présidentiel e nder Nouakchott laamuɗo ko leydi Mauritanie ardi délégation fedde Union européenne ɗen ko debbo biteɗo Nicole Demore kañum woni secrétaire d'état leydi Belgique chargé de consultation et des migrations nde wonno kadi ko e oɗo saaha nde wonno kadi e oɗo saaha ko leydi Belgique kañum ardi fedde kañum jogui gardigo fedde Union européenne wonno mujibu jonde ɗe noon ko yewtidde e ñastade galle cihlagal hakkude fedde Union européenne e leydi Mauritanie ha tengti noon e haɓade ko fate ɗanne suuɗayru
ine tawtora jonde nde noon hono Mokhtar Wul Ndiaye ko ministre directeur cabinet horejo leydi Mauritanie wondude Mohamed Ahmed Wul Mohamed Lemine ko jagorgal kalfinagal ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu wondude biteɗo Abdessalam Wul Mohamed Saleh ko jagorgal kalfinade ko fate faggudu e ñanga Mamoudou kañum jagorgal kalfinade ko fate jangde tonde e wittoji scientifique wondude Mohamed Mahmoud Wul Brahima Khila on ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie toon to Belgique wondude biteɗo Mohamed Lamine Wul Aboyi e goɗɗo ne wiye Mohamed Wul Soyi Data wondude Harouna Traoré ɓeɗo tato sakkiriɓe kamɓe kala koɓe conseiller à la présidence de la République to banggue fedde Union européenne noon tawtora jonde nde hono secrétaire d'état belge biteɗo Nicolas Demore wondude Fernando Grande Marrasca Gomez on noon ko jagogal leydi Espagne kalfinade ko fate gueɗe nder leydi wondude madame Sardiguine ko conseiller juridique wondude e madame Eva Johnson on ko membre de commission européenne chargé des affaires internes wondude biteɗo John Guillaume on ko ambassadeur joɗaniɗo fedde Union européenne e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie e woɗɓe ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sennu memta leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena Amadou Ba gonnoɗo hoore jagoɗɗe leydi Sénégal e oɗo saaha joni noon kantaw kañum woni candidat Benno Bokk Yakar o suuɓi Benno Bokk Yakar suuɓi kay hoore suuɓi oɗo saaha noon tawa kadi ko tijjaɗo kay ummaniɗo kay yidde wonde candidat taw gonɗo candidat Benno Bokk Yakar jiɗɗo ardade leydi Sénégal e sumgoji tijjadi ñande 24 lewru mars gonɗen ɗum waktuji seeɗa noon caggal kay ko adi udditala ko fati kay e ruma jaribo woni campagne électorale waktuji seeɗa keddino hen kanko Amadou Ba noon teskama tigui o waɗi jillu makko to khalifa général des Mourides hono to Serigne Mountaga Mbacké o ñaguima ɗum duwaw noon ko fati kay e campagne makko ruma jaribo on rewata lawol o ñagodo kadi duwanto leydi ndi kala nde deyre dumoto e mayre ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Mbacké meetinga Amadou Ba ponnoɗo yuɓɓinede to Mbacké tawi kadi ko toon o yinno udditirde kay ruma jarib makko aleta hande ko wonno tigui ko aleta hande ɗum ɗaminno kay wadde ko guila aset hanki ɗum dirtinama noon wattama altine janggo kanko Ghalii Bah noon maire commune mo Mbacké maire commune Mbacké noon o déposi ɗaɓɓande ko fati kay e yidde kay ko fati ƴewte kay yidde kay ɗaɓɓude ɗaɓɓande woni autorisation ko fati meeting Amadou Ba o déposi ɗum noon koto bureau ji préfet autorisation gadano o noon wonno tigui ko wonno ko ñande dimanche à partir de 12h to terrain de la gare demande joni o noon watta tigui ko altine à partir de 15h tawi kadi ko ministre maire Mbacké biteɗo Ghalii Bah kañuma déposi kay koye mawɓe kaɗo landa wiyete ka Benno Bokk Yakar e oɗo saaha kay noon koye keɓugal manggal no fewi ɓe goni kay yidde kay yuɓɓinde uddidde ka ɗon tawa kadi ko tuma jarriba woni tigui bettinga mawɗo moɓe ɗiɗi yuɓɓinde toon to Mbacké en keɓani andude noon holko saabi kay meeting o e ponnoɗo wadde aleda hande ne diltine ha altine ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeeyen ha to Thiès ala ko Allah faabi noon militaire goto taw kadi ko ɓillonoɗo e juuɗe taw ko dognoɓe motoji ɗi yinde Jakarta waɗoɓe taxi mato to Thiès koɓe cikkanno noon ko agresseur ɓe piimo jasiji ha o darti dartude gotel e oɗo saaha mo tawi tigui e juuɗe safroɓe to hôpital mo Thiès militaire o noon ɓurnino ko comci civil o ƴettino noon ko course e mo Jakarta course e moto Jakarta nden o yettima to fa noon luural ari hakkude makko e joom moto to banggue coggu transport ɓe gosi noon e dugdude ha wonti haare joom motoji kewɗi noon caggal nde jii mo dugde e makko mo haaɓa e makko namdaki ko goni ni ko ɗon gaari moni kala ne jogui jaasi mum ɓe jiimi e oɗon militaire taw ko en civil ɓe piimo jaasi
bagageji kayim ha watti dardude gotelam e ko yimbe legal ngal non kanyumena ngari faabade mom tagal dum non kanko militaire piado o gañima gañande musino feyoma tawe juude safrobe haysino kay docteur be koleri wonde balle makko ne yeso o gañima no feyi police non dena ari taw ko police mo Thiès be mbawi tigi arde be badi kosta mabbe be badi hen enquête mabbe kadi yimbe dido taw ko dongobe motoji puddima yitede mbiyama tebam heddibe be nana jilaw cattu kono fewi ha joni kabruji men demgal pulaar to leydi Sénégal ha joni centre culturel régional mo Sédhiou tawe sunare mawno no fewi gila aljuma jeetati lewru mars 2024 sabu kay jaltugol aduna goto agent de sécurité centre o bieteno Frédéric Mathieu Mankabou ko nyande aljuma jeetati mars non o hawri ela jaltu hôpital de la paix mo Ziguinchor e juude safrobe kanko non gila nyande tati lewru mars omo tawetno e juude safrobe tawi kay koy soin intensif woni tiko safruji cattudi o wonno sabu kay ko jinnodo wartade noon ko essence tigi o yuppno e ɓandu makko o hosti hen almete caggal kay nde o artuno waɗoyde yaade kay to nokku mo kamɓe isayankoɓe kay moɓe keewi wangoyade e kala saaha to nokku biteɗo tempento ene tawe tigi to gunno duppa Frédéric noon yalti aduna o ɗacci cuddiɗo goto e ɓinguel tokosel jara wele duuɓi ɗiɗi anda ko noon holko saabi kay omo warto ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen leydi Sénégal natini gila jamma aseta hanki o campagne mabɓe électoral woni ruma jaribu mabɓe ko jonte ɗiɗi tan noon ɓe jogui hollirde programme mabɓe e ƴamde yimɓe kay ɓe jahata sumgoji ko ñande 24 lewru marsa gonɗe ndu woni mbooy suɓade kay goto latotoɗo kay 5e président woni hoorejo leydi battowo joyoɓo taw ko hoorejo leydi Sénégal oɗo saha kala noon leydi Sénégal ene tawetno e crise dawrugol mawɗo no fewi mo meeɗani heɓede guila kay leydi ndi heeɓi indépendance muɗum ko ñande 25 février ɓe ponno yaade sumgoji mabɓe ɗum dittinama tagal kayde Macky Sall tafi commission national hollirde kay wonde sumgoji ɗi dittinama waktuji seeɗa noon ko adi ruma jarib o ene uddita wonno tigui ko ñande 3 lewru février 2024 sumgoji ɗi noon mbiɗen ko ñande 24 lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e 24 ruma jarribo o noon udditi ko ñande udditta tigui ko ñande 20 uddata ko ñande 22 lewru février ñande 22 lewru février 2024 sanga minuit ko nden tigui tasata ha laaɓa buubaji dawrugol ñande 23 mars wona ñalawma foftere ñalawma 24 février o wona tigui ñalawma sumgoji suɓade jogorɗo kay lomtade Macky Sall ɓe cuuɓa noon tawa kay tajje so tawi kay dawal ɗiɗi woni deuxiéme tour yahama ɓe cuwa tawa andude hol ñalawma ɗiɗon sumgoji poti waɗede Khalifa Sall ko goto e mbiriji taw ko kokkoli ɗi tigui jeeya o fuɗɗima aseta hanki o ruma jarib makko o fuɗɗiri campagne makko noon ko wadde ko wiyete caravane woni tigui wadde jilluji makko e nder yogga e leyɗe e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal mbiriji ɗi noon koɓe 19 hen 17 ko worɓe battowo 19 o ko debbo ruma jaribo o fonno wonde ko jonte tati hitande hikkite noon watta tigui ko jonte ɗiɗi tan woni 2 semaines ɗum woni koɓe dokka ete ko ɓuuri kay hewde hen waɗata tigui koye walla mbiyan waɗata tigui koye nder lewru korka teddundu ene hawra kadi e carrément wonande kay ɓen taw koɓe diine isayankoɓe woni chrétien goto e mbiriji gambaniɓe sumgoji ɗi noon tawi kadi koye favori woni tigui ɓuurɓe waɗede yakare ene tawe oɗo saaha joni e nder kaso on woni hono Bassirou Diomaye Faye ko nangaɗo kay guila avril 2023 ene yakora tan ɓoyatama woppite saabu kay omo handi e oɗon loi amnesty mo leydi Sénégal rokki oɗo saaha joni e mawɗo kay kanko e mawɗo makko Ousmane Sonko ene ɗamina noon kamɓe ɗiɗo kala e nder ruma jaribo hen wawi mbawa woppitede hano hannirta ni haaɓe mbawa tigui ummanade ko fati campagne mabɓe coalition Bassirou Diomaye Faye ɓe mbaɗino conférence mabɓe de presse
aseda hanki o ɓe ɓayini programme ɓe kayi ɓe erima noon ɓe erima meeting mawɗo aleda hande o e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal ko ɓuuri teskede hen noon Aminata Touré mi ɓuɗɗolode Mimi Touré meɗino wonde hoore jagode meɗino kadi jeeyade Benno Bokk Yakar e oɗo saaha joni koye mawɓe ɓurɓe salade Benno Bokk Yakar oɗo saaha joni noon omo tawye tigui e coalition Diomaye Faye 2024 o suɓama noon o waɗama tigui superviseur général Diomaye Faye 2024 ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kala ñande nayya lewru avril leydi Sénégal ene hewno mawninde koɓe mbiyata défilé militaire hollirde e mawninde manditare jeytare leydi mabɓe hitande hikka nde noon ɗum noon 4 avril défilé militaire pannoɗo waɗede kay koko haytina waɗama annulé saabi ɗum noon ko caɗele dawrugol leydi ndi woni crise politique e ɗo saaha mo leydi Sénégal tawte manda hoorejo leydi guila kay Sénégal foti gasde ko ñande ɗiɗi lewru avril gasata ha laaɓa ina yakora kadi ne wawi leydi ndi yaaha deuxiéme tour ma wat kay e nder leydi Sénégal wadde hikka ko levé de couleur tan woni suude drapeau tan to galle hoore woni pala présidentiel wondude militaire uji seeɗa mbaɗa toon défilé ko ɗum tan ɗamina yubbinede hitande hikka nden e nder jokli leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen yimɓe leggal guitta ngala leydi ngala wuuro Thiès en tawe tigui to commune Thiès Nord ɓe pinir tigui aleta hande o ko sunare mawde no feewi ko ceernajo goto jangguinowo Qur'ana tawi ko Mauritanie inde makko fuɗɗori ko M o yettete ko Ba jooma rewɓe ɗiɗo e jooma rewɓe ɗiɗo garnoɗo kay tawi ardi toon e Thiès koye baba makko orno tigui ko ɗoftude baba makko mo wona celluɗo ɗo oppirade ko on suka ceernajo tigui kañuma warti noon ko ñande jamma aseta ine weeta aleta hande o ko nene makko noon idi yiide goski sanga 6 heures subaka woni juulala salar ko ɗon o wulli gulali jamma ɗaldetake goto bandiraɓe hoddiɓe kala mbawi notitade hen nde police tini haala kala noon wawi arde waɗi costa mum yamiri tigui ɓena witeɓe koni koɓe fa woni sapeur pompier kañumen ƴetti ɗon goski ɓe nawi ɗum to morko hôpital régional Amadou Sakir jeegena mo Thiès losgoji jaaƴi noon udditama hen beelen ande kay hol so tawi ko battiɗo e holko saabi kadi omo watto ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal sen ummima toon ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali sagataɓe nayo tawi ko waño fino tawa woni wiyeteɓe dozo tawrama pettelaji kewɗi no fewi ɓe nangganoɓe ɗon tawa kadi ɓe tuuma ko jeeyede e pelle sayseyeɓe wiiɓe e jeeyede pelle tawadde wuykaji e kala saaha e joguitade petelaji tawi alda e yamirore ɓen goni ɓe ñawama noon ɓe taƴanama mone mabɓe foof duuɓi ɗiɗi e kaso ɓen goni biteɗo Mohamed Perougou goɗɗo ene wiye Mokke Dembélé goɗɗo ne wiye Boukari Tembeli e nayabo ene wiye Yacouba Drabo kamɓe nayo kala mbiɗen ɓe darima yesso ñawoɓe ɓe ñawira noon ko gueɗel gotel tawrede kay petelaji tawi alda e autorisation woni yamirore mone mabɓe kala hettanama duuɓi ɗiɗi e kaso kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni catala halfinaɓe ko fate rewinade so tawi ngaluji leydi so tawi buɓɓaka walla so tawi dirtinaka wonde bofade kay haɓade bordino yola ngaluji leydi ɓe mbawi tigui yettade jillade commune rural mo ñoro tuggune rangabe woni ɓe mbi ɗum CRNTR ɓe mbaɗi enquête mabɓe noon ɓe enquête noon koye nder exercice aji ɗiɗo duuɓi tati walla duuɓi nayyi woni 2020 duuɓi tati 2020 2021 e 2022 ɓe tawi noon fodde sappo e jeeɗiɗi million ene fawi seeɗa ɓe tawi ne buuɓa walla ne dirtina e nder oɗon commune CRNTR ene tawe tigui kilométre uji 5 to banggue rewo wuuro ñoro wuuro ngol ngo wonno tigui ngo woɗɗani kadi kerola hakkude mabɓe e leydi Mauritanie ko commune rural mo Gadiaba Kaƴel heediɓe to banggue heediɓe to kerol banggue Mauritanie taw koto banggue hirnage banggue funnague walla to banggue funnague walla banggue hirnage to banggue funnague noon heediɓe toon ko commune biteɗo commune Yerewe mbiɗen fodde sappo e jeeɗiɗi million pawɗo ɗum woni tawa tigui ene dirtina toon ko tawani lawol habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni ñande alkamisa jeeɗiɗi lewru moye woni mars gonɗe ɗo cukkel kokkala
kokkola mayga hore jagode transition mo leydi mali o joddima e ardiɓe landaji dewrugol e ardiɓe didde landaji yonɓe no feewi ɓe mbaddi kayya jonde nde noon waɗi koto nokku biteɗo CICB woni centre international de conférence de Bamako ko addi foof noon kanko Cukel kokkola mayga o erimama kamɓe kala nde ɓe tammodirta ɓe gona neɗɗo goto kamɓe kala kadi ɓe keeɗa caggal laamu transition ngu ɓe mbawa ɗoftu ɗum ha transition joofa hano hannirta ni o holliri noon o andiniɓe kadi wonde kay hol sababu o andiniɓe wonde leydi mali yalti ha laaɓi e CEDEAO holko saabi ɗum o holliriɓe kadi holko saabi leydi mali kayne firtene yalta ha laaɓa e oɗo accord taw ko accord kalfe accord moɓe mbiyata accord de paix mo Alger ha leydi mali wawi tigui tafde goomu mum tawa tigui ko kalligal hakkude intérêt malien hakkude kamɓe ɓesgu mali naɓe no jaam artiri e nder leydi he o habriɓe kadi yidde laamu ngu tan ko yo leydi ndi kala yoɓe gon neɗɗo goto ɓe tammodira woni ko wiyete unité nationale o wi noon o wi kay o woodi kala ummiɗo kay gam yidde herƴinde walla bonnude laamu transition ngu Allah bonnorat ɗum e nder hen ko ngoni makko kanko Cukel kokkola mayga e nder ene tawtora noon jonde ɗe e teskama hen noon yimɓe dawrugol mawɓe no fewi ko wayno biteɗo Salikou Saneko e ko wayno Nouhouma Toga e Abdoulaye Amadou Sy ɓeɗo teskama e nder jonde he Cukel kokkola mayga noon waɗi message fodde kene wona discours makko kene wona waktuji ɗiɗi fodde 2 heures de temps waktuji ɗiɗi ɗum noon holliri e nder discours he kadi wonde hay goto ala miijinoɗo wonde kay ma 8e région de Mali woni Kidal ma artu e oɗo saaha joni e juuɗe laamu tawi kadi ala tettuɓe oɗon 8e région ha laaɓi e juuɗe pelle joguitiɓe so wona kaya forces armées woni fama forces armées malienne o holliri noon o wi état noon jogui état ko gueɗe ɗiɗi woni force et droit ɗum noon kamɓe kala nde ɓe tammodirta beele leydi mali ne jogo force jogo tigui droit hano hannirta ni habaruji men ɗemgal pulaar kedde Afrique ma jaɓɓo musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj a salminama. mi salmitima Ghalii Abuu Bah mi salmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men e dongre Afrique puɗɗoɗen ko leydi Burkina Faso docteur Dawda Diallo kañum dey ko darinoɗo fadde neɗɗo woppitama e oɗo saaha wona ganduɗa ko gila goo lewru bawte yawtudu ndu Côte d'Ivoire oɗo suka debbajo biyeteɗo Ahou Touré mo yettaki duuɓi 3 ko on de wawi dañde fartange kay wonde hono debbo gadano nadde e académie taw ko culinaire mo leydi hono France oɗo noon académie ko ɓen joguiɓe hono fannu ndefu taw kadi ko ƴellitiɓe hen no fewi e ɗum noon so tawi aɗa naata e oɗo académie yataw ka bawɗo humpitade ha kumpitiɗo kay hono ndefu tigui rigui kanko noon oɗo debbajo jeeyaɗo leydi Côte d'Ivoire ko cuisinière ko pâtissière kadi ko kanko waɗi kadi wawde kadi sosde kadi entreprise makko biyeteɗo kadi la maison Madjou ɗum noon kadi taw ko marque taw kadi ko biscuiterie o waɗi hen ɗum noon ene wayno tan ene ciftina wonde oɗo tawa kadi ko académie hono culinaire créa ko heer gila 1983 ɗum noon ko ɓen taw kadi ko fanniyankoɓe woni spécialiste en taw kadi professionnel wawɓe taw kadi ko ndefuji baaɗi noon tigui ɗum noon o woni debbo gadan taw ko neɗɗo Afrique najo nanɗe oɗo académie Nigéria ɗum noon hono jango waɗi toon e duɗal taw ko ɓen sukaɓe jangatoɓe toon fodde kay 250 taw ko suka ɗum noon wawi hono biftede toon taw ko ɓen yimɓe joguitiɓe ene wayno ɓen deftiɓe ɗon toppitiɓe ɗon nder ka leydi ndi ene jokki kay e yiiladeɓe ha e oɗo saaha mo gonɗen Rwanda Paul Kagame kanko dey o wawi hono taw kadi ko landa makko o wawi toɗɗaddemo kadi yo won kadi ƴamonowoɓe taw kadi ko lefol laamu nde tawno wonde kanko duuɓi makko ɗi ko 65 ma waw kadi wattude kadi fodde kay laabi kay 4 ko mo yiiɗo wonde kay on ardade kono leydi ndi e oɗo saaha noon ko kanko ardi leydi ndi maro omo yiiɗi wadde kadi lawol nayi ɓolla ɗum noon e wayno kadi taw kadi waktu o waɗata ko 15 lewru kadi juillet 2024
to RDC Congo jagorgal hono mabbe public taƴini jaydi yanke biyeteɗo Stanis hono Bouza Kora sokkede kay duuɓi nogas e kaso o tuma noon ko humpidde kay ko yobiti warango oɗo taw kadi ko saɗɗo yanke biyeteɗo taw kadi ko Chéri Bin o kende o wawi kadi artude e mayde oɗon ɗum no mataw welani hono ardiɓe taw kadi ko leydi ndi mbawi kadi wiide wonde ene cokamo e duuɓi nogas e dumburdu Gabon landa Ali Bongo taw ko PDC wawi kono yewde kadi dartingu makko kanko noon e yummakko foof ɓe mbawi kono yaltinede kaɗo landa Ghalii Abuu Bah ko ɗum de tongi ɗon e dongre Afrique taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji kono komo sa dow gamma weltare Ayago TV. donc kay keɗatomi ko jange heblo sukaɓe Afrika nde tawno jange ndene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede welani humpitede ɓuuri humpede jarama ceerno Yaya Ndiaye jarama ceerno musidɗo men hono Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sara Ndow ko anuddi kabaruji men e dongre Afrique kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Ukraine puɗɗorten to funnague leydi Ukraine ko laaɗe diwoje ɗe leydi Russie kañumen jori toon bomboje e pettoje waɗi noon yimɓe tata wasɓe hen pittali menen yimɓe tato mbasi hen pittali men kene ɓuura kadi sappuji ɗo neɗɗo waɗɓe mbarmi hen foof noon ko jamboreɓe woni civil en ko noon kadi debbo goto noon kadi warama e nder wuuro woto tawatego e nder wuuro tawate wuuro leydi Russie tawi ko bombardement leydi Ukraine kañumen jooɓi fittade makko wuuro ngo noon tawi keerol hakkude leydi ɗiɗi woni hakkude leydi Ukraine e leydi Russie armée leydi Ukraine ɓe kolliri kay wonde e jamma bedɗo ɗo 39 ɗum woni dronaji ɗi leydi Russie aynino toon hen 35 ɓe mbawi libde ɗumen ko dronaji nayyi tan ɓocciti e juuɗe mabɓe wawi yettade hano hannirtini koto Gaza paɗen ministére de la santé mo Hamas o holliri aleda hande o bilan cakket kay sakkitiɗo ko fati e mayɓe tuggi ko guerre fuɗɗi ñande 7 lewru octobre faade saaha o joni ɓe jettima 31 ujunere ene fawi 49 neɗɗo wasɓe pittali mumen tawi kadi hen 6 mbara tan koye nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi woni tuggi hanki fayi ñalawma hande o so tawi noon ko barmuɓe tuggi ko guerre fuɗɗi faade oɗo saaha joni ɓe jaari 7 ujunere temedde 654 neɗɗo teskama noon ballal guura ene tijja tigui ɓoyata yetto e Gaza tawi kadi ko batoji gaddata ɗeɗon balle batoji ɗi noon ndewata tigui koto nokku couloir moɓe mbiyata to nokku leydi Chypre ko toon ndewata Chypre noon tawe 4 Chypre en tawe 4 kilométre hakkude mum e tufde woni kagguji laaɗe ɗe Israël bato gadana noon nana e lawol en ɗamina tigui ɓoyata o yetto toon to Gaza horeji leydolaji dedi Amérique o holli tigui wonde yidde makko kay ko wadde kaggulaɗe woni port toon to Gaza tawaɗen balle so gaari ene mbawa rew yettade hano hannirtini oɗo bateau noon gonɗo e lawol poɗɗo idade yetta toon ko bateau tawi ko ONG espagnol naɓe kañumen nuldi toon o rimdi ko guura e ndiyam jarteɗam wondude gueɗe ɓurɗe hattojinede paade toon tigui to Gaza e so bateau o noon yettima toon to Gaza laamu leydi Israël holliri tigui wonde ko juuɗe men bateau o rewata ko kañumen peccitta dendagal guura gonɗo hen wawa feccede e ɓeɗon Gaza naɓe koto leydi Liban paɗena aseta hanki o laaɗe koninkoɓe leydi Israël ɓe mbaɗi bombardement to leydi Liban to banggue sud woni banggue worgo leydi ndi ɓe mbaɗi toon noon yimɓe joyo hen nayo waraɓe e nder joyo waraɓe hen nayo ko famille goto woni debbo goto e joom galle muɗum wondude sukaɓe mabɓe ɗiɗo ɓe mbara noon koto wuuro witego Herbet Selema ko toon pittali mabɓe itta musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko miñi men Saydou Abou Bah so tawi ko roɓindo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sara Ndogu ñalawma janggo o so tawi ala ko faali ko musidɗo men sehil men Sara Abdoulaye Sarr jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa eɗen mbiyon tan oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah rokku en fuɗɗorade lewru korka ndu bisimillahi rahmani rahim mbawen timminde kadi alhamdulillahi rabbil alamina